Waɗa ɗin ɗon paati hara kikiiɗe ɗo. Taaro yon tati mi jonnete ɗi, a nan? Awa. Waɗo ɗi ɗo paati ɗon nan. Mawɓe, awa albarka. Awa. On jaaraama buy nan. Jaaraama nan. Weltike fota. Awa. Mawɓe. Lan miije haa ko on to ɓe mawɓe woni. Kayɗa ɓe, ɓe wowla hunnduko maɓɓe no wawa ettir kunture. So ñawayno do itton ngooteji ɗo. An kadi ɗa yimɓe ka yehi a neeɓoyi toon. Mi abbi kama haa ɗo, haa mi ronki. Mi tawi yo mi yaltu mi ɗaɓɓita ma. Ɗa anndi ko yeyeten toon an kadi ɗa anndi no woɗɗi. Ka. On gayni sonkude. Mi sonkaali de ko goonga mi won ma haalande. Hiɗa anndi ko yawɗen toon no, ko yaaten toon no woɗɗi ka. Hetti moodi an kadi. Hiɗa jooɗi ɗo, immiɗa ɗaɓɓuɗa ko yawɗa. Mi yehi mi ɗaɓɓitima, mi gendi koyen e koyen mi yiitaali ma. Min miɗo ko soodugol bonbon mi yahi, ko binde ka wonmi ɗo, ko ɗon mi woni normal. An ka ɗum ɗo moƴƴa dey. Allah! Way, no koto an! Hey, no mono! Bay kon kon dekki! On dikkaali hakkunde Allah. Sama ba faltul ko président jo. On to woni? Maka labtaani. Labtaani. Ay! Ay, gan. Wo ɓe naɓi mo ka bulooku. No mo dow ton ka bulooku. Ko mbuuɗi ɓe lanndi, ko mbuuɗi ɓe lanndi. Jooni noon ƴeew ma en ka patron on. Ƴeew. Accu fii ɗum ɗon taw, accu to ara mi yeeto ma ɗo bonne nouvelle. Wallin ɗum ɗon ara. Eh, Jaaja, est-ce que ɗum sumata? A joɗɗin ɗum, woodi no woodi ko ɓuri ɗum ɗon arga. Joɗɗini ɗum. He, miña, no, ar. Eh, Jaaja, kono mi anndaa ɗum si sumata. Ar, heña fii Awa miñan. Ko honɗum e nouvelle arduɗaa? Hannde jaaja ma no welti hannde. Fii honɗum? Hee ko am. Hannde miɗo yahan ma fottan ma e mawɗo ore. No, a ɓen ɗon no mi ɓiray ɓe. Hakkunde e Allah. Hee kan, lekki haala, haala habbo mi holle. A yejjitiino oya? On boni, a selon fii Allah. Mbi mi holle ndaara ko mbuuɗi ko ɓe okki lan ɗo. Ko an tigi mi okkorte ɗo seeɗa yaha soodoya coyi. Ata. Ndaari ɗo. Miñan. Ɗiɗo fof ɓe ƴetti ɓe okki lan et puis ɓe convaincu pet. Non. Jaaja. Hokka lan jelu. A addu ɗo taw mara nayi ga taw miñan. Hey, kam. Ko a hokkay lan. Habbola mi yewto ma. Hannde kadi, hannde kadi mi yewto ma. Si kuntooge waɗi o ta ɓannan mo jullere o jooɗo nan ɓay mi yiɗaa ɓe fotta ɗo kanko e ɓe mawɓe. A faami ka? Yo habbolan ka makko mi tawoyay mo toon. A faami? Wota ɓannan mo jullere o jooɗo ɗo hande mawɓe ngarta ɗo ɓe décourage o ma ɗum haray moƴƴa ka. Ay, defugol ngol e. Min kadi na. Si Karem jaka yaaɓa. Fii makko yaaɓa. Ah, c'est sûr. Monsieur Barry. Monsieur Barry. Monsieur Barry. Naam. Min arti ɗo. On hewti. Min hewti ɗo. On jaaraama. On jaaraama. Yo. On jaaraama de. Hasan Jeŋ, on jaaraama. Yo. Naala ga. Naala toon. Ko honno tawruɗo? Galle. Naam. Are ɗo. Ko honno tawruɗon ɓe? Ka, min yehi ɗo, haa min hewtoyi ɗon. Ko honno ɓe fewndo? On jaaraama, nene. Ɓe naati ka bloc. Min ɓe acci lan ka oto ɗon, ɓe tawti ɗum, mi ke lan. Vraiment. Ɓe wi'i hay faali. No haani mo maw? Patron, min ƴawi ka bulooku ton. Kono, min anndaa si mo wuuray e si o maayay. Ye. Ii, o yurmi han. Jooni problème alaa. Min, jooni en yaha yiide nge docteur Jang on. On ɗon, si Allah jaɓi, o okkipoto mo. Ɓay ɓe docteur ɓe ko ɗumaaji ɗo, ko mbuuɗi ɗin ɓe anndi. On nani? Jooni min, en immoto yaaden, mi hollindira on e docteur Jang on. On ɗon okkipoto. Eh, baba! Docteur ɓe ɓen, docteur ɓe ɓen, docteur ɓe ɓen, yo, docteur ɓe ɓen. Hakkunden e Allah. Mo tanki lan mi e ɓiɗɗo am o. Jooni accee man yaaden mi yiido e makko. Anndi a wullay to wullinaami. Banku yandi ko to, nani. Mawɓe ko jelu ɓe landi? Est-ce que million e feccere? Mi anndaa ko jelu. Ko million gooto ɓe landi. 1 million? Problème alaa. Ɗum ɗon na fu, koye torotoɗen Allah, koye taw hara balɗe makko no yeeso. Amini, amini. Jooni kiikiiɗe min mi jonna on mbuuɗi ɗin, on nani? Awa, awa, awa. A nani galle? Kiikiiɗe mi jonna on mbuuɗi ɗin, ɗum no wata anin, on nani? Awa. Awa, miña. Jooni min mi yehi. Tawi o ka lopitaali. Kiikiiɗe tawa eɗa toon. Awa. Jooni hara mi hewti mi ndaara mo, nani? Oh. Allah ɓeydo afiya mo. Waɗon doy ɗon bareeru ndu, a wota mi walla mo. Ɗum ɗo aanini few. Ye.